bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe harifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe bandiraɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hande en joɗima wontirde jinguiral Pulagu eɗen jaadi hen e bandiraɓe meɗen kono kadi en garɗade wurtoji ɗi calmi dendagal ñawɓe wonɓe ɗon ɓe boros kadi gonɗo ɗo ha joni en duwima nde Allah ittata ɗum ɗo ruttiɓe kadi nde Allah yurmoto yaafo wonɓe kasoji nde Allah newnata ha jalta mbawa jokkade hajuji ɗum noon bandiraɓe en calmini dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV ha no fewi en calmini hono jagganɓe en kaɓirɗe ha mbawɗen yiyede hono debbo Ndeye Fatou Masali wondude e Matimar e bani men gorko goɗɗo en keɓani andude inde makko en calmini hono Aissata Ndiaye ina tawtora jonde nde o wadde hande bismiɗen ɗo ko suka tokoso bismiɗen ɗo ko puɗɗotoɗo bismiɗen ɗo ko hande puɗɗiɓe wadde golle baɗɗe fayida hono Oumar Fouta en bismotomo tan o salmodira e bandiraɓe haade meɗen nadde tigui e bunde yewtere Oumar bisimilla ma Ya Rasulallah Sayyidina Muhammad Ya Rasulallah Ya Nabi Allah Ya Habiballah Ya Nabi Allah Ya Habiballah Ya Nabi Allah Ya khaira khalqillah Ya Rasulallah Ya ghaisal bahri lil asdafi India asdafun biha duratun ala minal jalami Muhammadun Nuru Abdillah Syaibata Hashimin wa Abdi Manabin Ma qusihimi Kilaba murata kabin Walui wa alibin Wa fihrin wa malikin Nadrilil karami kinanatin wa huzaimatin wa mudrikatin Ilyas Mahmudaril hamra'i sirrihimi adid nizara ma'adan man yujawizu adnanan fatakzibuhu qad ja'a minal alami hamla ma'addin lisamin armiya zakaro isbuhtu nasara fi tadmiri urbihimi tigi machallah waɗi fayida no feewi tinnoɗa calmina bandiraɓe haade meɗen nadde e bunde yewtere assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe teddu télé men Pindi TV mi salmini goto foof inde mum e yettode mum mi salminima kadi annedere Dieynaba mi weltanimama kadi invitation mi noon avant tout jinnomi ko kokka mi waɗa hooram présenté pour kala mo andano Oumar Fouta kam tigi ma en gartu hen ɗum ko a salminat tan mami namde hol gonɗo Oumar Fouta nde wonno hande sa bismima neɗɗo alay saago bismuɗa ɗum dendagal bandiraɓe yiiɓiyankoɓe men wadde hande sa wiyama Oumar Fouta walla Oumar Foutanke holko jabotoɗa bandiraɓe indam ko Oumar Keneme Oumar Keneme mbeɗa wiye Oumar Djibi Moussa Yeryel Dado Amadou Idi Diawli Idi Aissa Mayram Demmo ko Boubou Di e Demba Yero Keneme est ce que mbeɗa ummi wuro ne wiye Dungay Dumane campal wuro Demma sore lade suudu bawo cabuli ngakoje
dungo wuro ngo noon inde ɓurde lollude nde ko Dumgalaw. Dumgalaw ɓuri lollude. Oumar Fouta o noon inde nde ƴettuɓe ɗum ko nde 2017 nde mbaɗmi représenté Fouta toon to kawgel en wiye Sen Petit Galle. Tigi machallah Oumar a haalni en to jeyɗa Oumar hol hitande Oumar jibina wonande bandiraɓe yiɗɓe andude nde wonno Oumar machallah min jimama en gartu hen e kawgel ngel mamin gartu kadi to ndewɗa ha hande mbawɗa joɗade ɗo Oumar no foti duuɓi yarata. Eyyi Oumar de ko cukalel Oumar jibina ko hitande ujunnaje 4 e 3 2003 tigi machallah yare 17 ans tigi Oumar ko cukalel tokosel Oumar ko puɗɗiɗo joni e nalankagal a haali ɗo joni kawgel holto gummoriɗa ha mbawɗa hande wawde wadde représenté e dendagal fuutankoɓe to kawgel Sen Petit Galle. eyyi kawgel Sen Petit Galle avant tout gonnomi ko wuro amen mbeɗa fijja e gueƴiraɓam tan mbeɗa yima eyyi ko adi fof ni Oumar Fouta mantanno ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam koreji men fuutankoɓe ɗe jiiɗiri ɗum ni mbeɗa wonno e groupe en wiye groupe Soppe Nabi eyyi ko hen gonnomi caggal ɗum noon kawam manager am mi salmini Mouhammad Guisse Mabo ko kañum yi baɗum ene yima hen eywa soodi guitare mum ari saaha fof ene noddami emin pijja galle ɗon noon o yi oɗon compétition woni Sen Petit Galle o yomo yiɗi mi waɗa hen adhéré woni mi ara mi naata e kawgel he o ɗaminima awor ko dañmi hen eyyi caggal ɗum min mbaɗi ko wiyete présélection régional affaire haadema yaade mabɓe fo mbaɗa présélection haɓe ganda tolniɗa joni noon présélection min mbaɗmi ɗum ko Podor min mbaɗi présélection caggal ɗum Allah waɗi min ƴetta hen ko noon Allah waɗi jaami ha Sen Petit Galle ɓe dokkimi nden inde Oumar Fouta. tigi machallah wadde mbiɗen komo yettani sababu yettata Allah sababu ko Job Baydi Malik en calminimo en juurimom en calmini kadi hono manager ma kawma walla Hammad Guissé en calminimo ɗo wonno kanko jokkodirɗen hande ha mbawɗa joɗade ɗo wadde gaddana en morso goɗɗo tan haade meɗen nadde e bunde yewtere. hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto jiyata jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto nanata jamanu hande o ko jamanu bittede kame faadene yo Allah faabo en kala mo andi giɗo mum yo nangu haatiɗa sabu wondo gaño mum waali ne fada bone joofa woyo aduna waylima yurmede natti hay teddungal satti ko ɗon galo townama miskino Allah lestinama ndimagu yeyama sabu jawdi aduna woyo aduna jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto jiyata jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto nanata yo aduna
wallahi billahi jokketaake somi toji dade min mi askini men taw caggal nene Hawa e baba Adama koye galle goto yiwden en mbawa serde en mbawa serde machallah wadde ndenen jaɓeeri men sabu ko en kele jaltara janggo aduna waylim jamanu ande o mettude weñade hay war Allah ni ko goto jiyata jamanu ande o mettude weñade hay war Allah ni ko goto nanata machallah waɗi fayida no feewi dande nde no weeli kadi no yurmini machallah ko jimata ko no waɗi fayida nde wonno hande gonɗen koye jamanu waylo gonɗen koye adunaji gonɗen koye jamanuji ɗi ganduɗa goto foof e banggue mum rewi hande aduna o e hewde caɗele aduna o e hewde jaam aduna o e hewde mette aduna o e hewde beelam hunde foof no yiye oɗo aduna wadde mo nangi woppat mo jikki woppat mo woppi kadi woppat alay sago hande mbawen artirde hakkillaji ɗi nde wonno ka suka tokosa kono ko jimɗa ko hande hay mawɗo jareteɗo e duuɓi temedere no wawi heɗade ɗum saabu ɗum ɗon no wawi artirde janoɗo ha majji machallah hande aduna o no wayi jiiɓade ni wadde aduna o no wayi hawnade ni ina moƴƴi yimɓeɓe mbacce ha no fewi machallah Oumar garta seeɗa e jimri maɗi walla jimme maɗi Oumar ko an windanta hoore ma walla ka bindanteɗo jimme maɗi eyyi ɗiɗo jimi kam ɗi Oumar Fouta fuɗɗiɗo ko min windi ɗum kono mbeɗa wonde musidɓe ɓe ganduɗa yiɗɓemi walloɓemi wonɓe caggalam ko wayno lamtoro tokosel Abdoul tokosel lamtoro sal Abdoul tokosel kañumne ne jeeya hen jamanu hande o ko kanko waɗi min ɗum proposé aussi jimol rasulullah ngol aussi Hammad Guissé kawam mine mum joddi min bindi caggal ɗum kadi haɗani amen tan saabu won ɓe ganduɗa ko wayno wone serenɓe kadi won membre uji wonɓe e nder membre uji staff Oumar Fouta ɓe min salminiɓe kamɓe fof mi juurima mabɓe Amadou Koumé en DJ Dou en kamɓe fof koye groupe heɓe jeeya machallah ko kamɓe mbaɗi min aussi corrigé par exemple sa joui kam sa windi texte ne moƴƴi jogoɗa e joom miijoji en joom ɓe ganduɗa ina bitti seeɗa mbawa ƴewandemo no fewi voilà goto foof kañumen ne waɗi ɓe ganduɗa no mbiɗa ni wawɓe corrige affaire o nde min bindi nde ko ɓen en wonde sernaɓe aussi par ce que sa winde rasulullah kam a wona ceerno ene moƴƴi jogoɗa ceerno eyi ceernam ceerno Abdoullahi Diop kañum jangguinimi alquran mi ferlima e duɗal mum e ceernam goto nan Kasak Nord kañum ne jaggi hen no fewi kamɓe balli min ɗum firta tan ko Oumar Fouta kam kañum windi jimi ɗi kono ene jogui wallidiɓe ne joguiɓe disnoto machallah ɓeɓe kalɗa ɗo foof ko yimɓe machallah yiɗɓe leñol ngol nde wonno lamtoro sall machallah jimi makko sa heeɗima jimri makko walla yi bindi makko tan aɗa andi ko sagata dari ɗo woni ɗon wadde lamtoro sall Abdoul Tuksel gorko mo ndulumaji min calminima min juurimama e min jettuma kadi kala e saaha dardema nde wonno machallah ko golle baɗɗe fayide o waɗata e rendu ngo wadde Oumar Fouta gaddana en ɗon morceau goɗɗo haade meɗen nadde e projet ji ma batumi mbive to yami yewe chéri arbatumi mbive to yami yewe chéri makma tigi machallah jimami
mami nanu mame nder berndam kaldo bawmi wonde fo so mi yani ma chéri mi fewata kaldo bawmi ade an mi joma machallah nde dani mi fo chéri an mi hoyduma nden tan gandumi wonde gelli folimi nden tan gandumi gelli polimi hay berndam ko an tottumi chéri chéri arbatomi mbive otoyami yewe chéri arbatomi mbive otoyami yewe rewɓe ɓe no mbayni hewde ko an tan jimi cuuɓi mami rewɓe ɓe no mbayni hewde cuuɓi mami dokku mami berndam mina maso en gondi mbayanmi ko non addo aljanna mina maso en jodima mbayanmi ko non addo aljanna wadde tinno anam to nene ma mi ñaago mi wanma nene galle arnawam to baba ma mi ñaago mi wanma nene galle an nene galle an woni nene galle armi wanma nene galle armi wanma jawmi jewtindimi tawmi an woni feccere fittandam jawmi jewtindimi tawmi ko an peccanmi fofandam chéri sa yehi a woppi kam chéri mi yewe machallah kalto bawmi yaade fo so mi yanima mi fewata wadde mbimi chéri armi wanma an nene galle machallah chéri Allah to me machallah adilmiɗo ɗum série ɗi hono Aissata Ndiaye gila nani woni koye amde machallah ɗum noon wadde en dokkimo kanko e chéri makko en calmini kadi en dokki ɗum kala kadi beltortoɗo guiɗo muɗum nde wonno yidde ko jiiɗa ko wona hunde wemde wadde kala dañɗo ɗum ina foti nangude hen hano fewi wadde en dokki ɗum hono kaw meɗen Mamoudou Adama Diallo en dokki ɗum dendagal joguiɗo guiɗo mum tan eko rabɓiɗi wadde Oumar Fouta walla Oumar Keneme hande hol projet ji joguiɗa hol single aji kadi puɗɗiɗa yaltinde gila 2017 fewde hande eyi Oumar Fouta nde wonno woni koye début carrière ɓoyani ni ko jaltinmi single woni somo gadimi juuɗe o ya rasulullah nde wonno kala kada fuɗɗo ne moƴƴi puɗɗoroɗa nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fof ne waɗi gote goo meɗen ko ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko noon oɗon son min jaltini ɗum ɗe to balɗe machallah mo waɗa évolué caggal ɗum eɗen jogui projet ji manam eɓɓoje ɗe ñaguiɗen Allah nde tawtata min hen ha ɗe mbawa waɗede réalisé ko wayno oɗon son emin ñaagui Allah ɗeɗo temps uji projet ɓurɗo ɓaɗade o kam ko yaltinandemo clip aussi caggal ɗum kadi ya d'autres chansons waɗi son uji goɗɗi woni texte uji goɗɗi ɗimin bindi ɗi ganduɗa poti ko yaltinede inchallah so Allah jaaɓi mamin jaltin ɗum so Allah jaaɓi tigi machallah waɗi fayida ha no fewi kadi en mbaɗi hen duwawde Allah newnata ko puɗɗiɗa yimde ko fewde hande hon nalankoɓe meɗen mawɓe ɓe ganduɗa ina daari ɗo ɓe keɓɗa yidirde eyyi gadortomi ko mawɗo El Hadji Baba Mal min jiidirani kono emin nanodira gonga saaha foof machallah omo neldami message uji
kanko woni baba leñol omo neldemi message uji mo waɗa mi félicité waaɓe noon ɓe sa dañi haaldude e mumen hay soko message ne hokkuma courage saha fof omo neldami message surtout somi dañi émission walla hunde programme o waɗa mi félicité aussi so yeeɓi ha paari ɗum fof ko tinde neɗɗo ko caggal ɗum waɗi sehilam Demba Guissé kawam machallah hanki tan ubbi oto mum ari ha galle amen salmindemi machallah mbiɗa weltiniramo aussi émission o e sehilam kan Diallo ña e manam leñol pular kam ɓe jokkodirmi ni keewi machallah kamɓe fof kadi koɓe moƴƴuɓe ala koɓe goniri ɗo so wona wallude Oumar Fouta miñiraguel mabɓe gam ara ha tolnoɗo ɓe goni ɗo walla ɓuura ɗon tigi noon mi salmini mi juurimaɓe kamɓe fof ɗum noon waɗi fayida ha no feewi en calmini hen El Hadj Baba Mal nde wonno machallah eɗen ji dendagal yimoɓe meɗen fof ko kanko mbaɗi darogal nde wonno ko kanko golli ɗum ko kanko nawi hande nalankagal Fouta walla nalankagal fulɓe ha wawi yettade hande to yettiɗo wadde en jarnoma en calmini kadi hono Demba Guissé mo mbiɗa o kan Diallo kadi bana gorko mi salmini ɗum mi salmini kadi Didier Dou nde wonno joni haali haala makko kanko ne ko neɗɗo dariɗo ha no feewi eɗen jiiya golle makko kanko e jaalal leñol e dendagal bandiraɓe kamɓe fof en mbawa limtude ɓe kono machallah eɗen jiiya golle mabɓe ha no feewi sigi gaddana en ɗon morso goɗɗo haade meɗen waynade mbaɗande hojomaji meɗen natti hewde ko heddi kay leen yéen jigéen ñi leer te taaru lool wallaay laay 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 kay leen yéen jigéen ñi leer te taaru lool wallaay laay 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 kay leen yéen jigéen ñi leer te taaru lool wallaay laay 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 su ma leen gisee ngeen di kaftiree di kontaan di gëm seeni góor dama naan leen machallah ay jàmbaar ngeen su ma gisee nit di leen sonal di leen misère loo di leen fitnaal dama naan kii dafa juume dafa juum ndax xam nañu valeur u jigéen xam nañu lu mu doon yee jigéen dafa baax dafa yiw dafa taaru waaye jigéen ak bari kersa kaay leen yéen Demba Guissé jigéen ñi leer te taaru lool walaay laay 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 kaay leen yéen jigéen ñi leer te taaru lool walaay laay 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 lu mu metti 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 jigéen dañu koy yërëm lu mu metti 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 jigéen dañu koy suturaal ak lu mu la mënta def jigéen dañu koy ormaal yërëm leen jigéen yërëm leen jigéen yërëm leen jigéen Amath Guissé Mabo moom yërëm na jigéen yërëm leen jigéen yéen yërëm leen jigéen ñi Demba Guissé Mabo moom yërëm na jigéen kon kaay leen yéen jigéen ñi leer ay taaru lool walaay laay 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 jigéen bu yiwee ni yow lay mel walaay laay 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 jigéen bu rafetee ni yow lay mel woo leen ma bëli yee Demba Bullo yee Demba Bullo Demba Bullo machallah jeba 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 Demba Bullo machallah no denam Mariata Sam Demba Bullo machallah ñuma waaw yee laay kaay leen yéen jigéen ñi leer te taaru lool wallaay laay tigi machallah waɗi fayida ha no feewi nde wonno
message mo jawtinɗa ɗo ko message kadi baddu fayida ha no feewi nde wonno debbo hanani lorlede debbo hani ko suurede debbo hani ko teddinede nde wonno ko debbo woni e galleji ɗi ko debbo woni nene men ko debbo woni banniraɗo debbo ko debbo kadi woni joom suudu wadde debbo hanani tampinede kono kadi en calmini dendagal bandiraɓe meɗen mo yettani sababu yettata Allah sababu o ko Daouda Moussa Dia nde wonno ko kanko hande darani leñol ngol hande ha piinde wawi darade kono kadi en jetti hono Abou Diop DG meɗen mo waɗa ɗo golle badɗe fayida wadde hande Oumar ko puɗɗiɗa e nalankagal ngal nde wonno nalankagal ne heewi tampere ne heewi nafoore kono kadi ne heewi tampere nde wonno gila e windude gila e wadde enregistré kono hatta caɗele goɗɗe ina hen ha no feewi holko kalɗa eɗen caɗele eyyi no mbiɗa ni lalankagal ko gonga ene heewi caɗele saabu hunde fof ma yi hunde fof ma nan kono so tawi tan yiddema nan e hunde he ene foti jarandema ni haɓede dugdede kono jarani sabu haroy duko moƴƴani leydi kono kam no mbiɗa ni musique o ene muusi ene metti ma nan en hunde fof kono muñal wawi fof alpulaar ene mbiya gonga ala fof ko yiyatake ala fof ko nannetake kono ɓowde tan yidde nde nanɗo anniya nanɗo pellital nanɗo caggal anniya ko pellital ɗum noon hay sene muusi mamin eto wadde hunde fof ha min jalta hen sabu sa yi hande yaltuɓe hen dañɓe ko dañiɓe ko ene muusi ko muñi ko muusi hen ko ha dañi ko dañi ko ɗum noon inchallah emin pari ngam muñde komin jogori yiide ko sabu won komin puɗɗi yiide kono mbeɗa andi komin puɗɗi yiide ko ɓuuri famɗude komin jogori yiide ko noon min ñaagui Allah tan komin jiyata ko yo taw ko hunde moƴƴere yo taw ko ɓuural tigi machallah dokka en ɗon morso tan haade meɗen no waynade hojomaji meɗen no wayno gassi ha laaɓi koda Adama Aïssé Eliman Siré Samba Demba Limukta koda subaka jom wuro nage hore o feli jihad o habima l'Islam ke jumuro nange hore machallah o feli jihad o habani dine l'Islam tal tanum Ceerno Basiro Allah mima bes ngumum ko wayno Ceerno Cheikh Oumar Basirou Muntaga daha Cheikh Oumar kanko woni afo bamum tokara mamum wallahi jeyɗo jibinande sotiri almudaga alhamdulillahi rabbil alamina mi yetti Allah nde ndendume mon leñol nde gonmi almudo mon funnangue yirnage rewoy worgo Cheikh Oumar wi nayi juulen waktuji men joyi ndewen Allahu joomam bajo galo doko alhamdulillahi min ko mi
weeti Allah nde wadimi e leñol Cheikhouna Oumar Tall machallah ko dada mayse e liman sire tigi machallah ya fayda ha no feewi kadi weli kam de wonno ko ceernam ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar mo ganduɗa ko afoba mum tokarama mum machallah ko gorko dariɗo gorko jinganowo leñol muɗum wadde en calminimo kala e saaha eɗen beltanomo wadde hojomaji meɗen gasi ha laaɓi mbaynoɗa bandiraɓe haade eyi bandiraɓe beltanama no feewi woppuɓe haajuji mumen e hammuji mumen ene jooɗi ene jeeɓa télé men Pindi TV machallah ko télé kadi jiɗaɗe e leñol ngol jiɗaɗe e leydi ndi jiɗaɗe ha caggal leydi noon en mbawa yaade taw en jettani joom télé o Dawouda Moussa Dia machallah jettat ɗon kadi mawni ko Harouna Dia kañumne machallah wonɗo nawi leñol men ngol ɗum noon Dieynaba caggal ɗum ko an jettanmi sabu ko sabu waɗi sababu sababu ne ma gardumi ɗo hannde jooɗade ɗo e télé men Pindi TV machallah télé joɗɗe e waddude ma émission ɗum mi yettima mi yetti Allah alhamdulillah wa assalamu aleykum wa rahmatullah tigi bandiraɓe Ajibil Aadi Salade Aadi ɓuuri firtude aadi wadde yewtere meɗen e dinguiral pulago ko ñande wonde so gueno ñaawi en calmini dendagal wattuɓe hakkille e Pindi TV ha no feewi